Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Derraɓe en bolwanan nonde ɗiɗaɓre nder none wohɗitingo Allah en bolwanino nonde arande kanjum mbiɗen tawhidur rububiyya. Jotta bo en bolwanan nonde ɗiɗaɓre nder none tati man ɗo kayre wonte tawhidul uluhiyya, wohɗitingo jawmirawo ha henago mako dewal, ha henago mako laatago kanko tan wonte deweteɗo. Kadi tawhidul uluhiyya man ɗo kanjum wonte wajjiɗingo jawmirawo subhanahu wa ta'ala be kuuɗe jeeyaɓe ɗe ɓe kuwata ɗum dow yaake ɓadorago ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kuuɗe jeeyaɓe ɓe Allah umri ɓe kuwa ɗum dow yaake ɓadorago jawmirawo subhanahu wa ta'ala, woni dow ɓi adamajo o wohɗitina jawmirawo ha kuuɗe ɗe Allah umri ɓe ɓadoro ɗum ɓe ɓadoro be muɗum ha maako. Nder ɗon man ɗo hokki en misalu, o wi ka du'a, masalan ban wadgo do'a ɗum nonde ɓurdande nder none dewal. Do'a ɗum nonde ɓurdande nder none dewal. To kadi ngam man o wi'ata ha ɗo o fuɗɗiri hokkugo en misal, o wi'ata ban wadgo do'a, masalan goɗɗo o toroto jawmirawo kanda, to ɗo man ɗo moyi heni kanko man ɗo o toro ɗum kanda ɗo, o fotai o yaha o toro ɗum goɗɗo feere non ko luuti jawmirawo. Allah tan heni kañum man ɗo handago mo dow lawol kanda, to kadi kanjum man ɗo o toratako ɗum ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. O toratako ɗum na mala'ikajo, o toratako ɗum na annabojo, o toratako ɗum ɓe tagdi fu nder takle jawmirawo subhanahu wa ta'ala, innama o toroto ɗum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Non masalan o yiɗi aljanna, moyi heni hokkugo mo aljanna man ɗo, kanjum man ɗo jawmirawo tan heni ɗum, kañum tan o toroto ɗum. Walla o yiɗi o hisa ha yiite, moyi heni hisnugo mo ha yiite man ɗo, kadi kanjum man ɗo jawmirawo tan heni ɗum, kañum wonte toreteɗo ha deydey yaakeji ɗiɗo. Kadi wala goɗɗo fu nder takle Allah heni ɓi adamajo o toro ɗum masalan kanda, walla o toro ɗum o hokka mo aljanna, walla o toro ɗum hisna mo yiite ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Non de ɗiɗaɓre o wi'ata azabh, masalan hirsugo ɗo ɗum dewal nder none dewe lattiɗe feere-feereje, ɗon man ɗo hirsugo. To kadi hirsugo man ɗo ɗum maran none majum deydey laatiɗe feere-feere. Nder ɗon man ɗo ɓi adamajo o hirsan dow yaake ɓadorago jawmirawo subhanahu wa ta'ala. O hirsake ko hirsata man ɗo nufaye mako be muɗum ha o ɓadoro be majum. To kadi ɗo man ɗo moy o hirsata ngam o ɓadoro ɗum ɗo, kanjum kam jawmirawo tan heni ɗum subhanahu wa ta'ala. O hirsan ngam ɓadagal, ngam dewal kam ɗo kam o hirsan ngam jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum man ɗo dagatako, mana man kadi dagatako kanko man ɗo o hirsana ginnaji, dagatako ɓi adamajo o hirsana ginnaji, ngam ginnaji bo yake feere banne buude en ɓe ɗon mbi'a goɗɗo masalan nyawɗo, an man ɗo hendu kazaru ɗon ha maɗa, to a yiɗi ha jamɗita kam, jotta kam sikirsa ndabbawa nga an nga kaza, sikirsa ndabbawa nga nonde muɗum wonata kaza, masalan ɓalewa walla mboɗewa, sikirsa ndabbawa man ɗo ha hendu kazaru ɗo ndu wurto ha maɗa, jamɗita ha nyaw maɗa man ɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum hirsugo dow oɗon ɓador, to o hirsi dow yaake oɗo ɗo, o hirsi ngam o ɓadoro ginnawol man ɗo ha wurto nyawɗo man ɗo yamɗita ha nyaw muɗum. Kadi laato hirsugo maako man ɗo o hirsani o ɓadorake ginnawol ko wonte no asli bo, to o hirsi ngam ɓadorago ngam dewal ɗo o jawmirawo tan heni hirsanego, amma ha ɗo o hirsani ginnawol, o hooci dewal kertoringal jawmirawo
o hokkingal ginnawol ngol henaki rewego to kadi ɗo man ɗo kanjum man ɗo laato ɗum hawtango Allah shirku hawtango Allah laatiɗo mawɗo to kadi ɗo man kam kanjum man kam hirsugo dow yaake ɓadagal kam kanjum kam ɗum dagatako sina ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala walla bo yake feere accu hirsugo tan ma foti bad masalan buudejo man ɗo wi'a hirsu dabbawa nga nonde mum kazare ta indu inde Allah bo dow dabbawa man to kadi ɗo bo yake man tulliti hallugo o inni inde Allah dow ginnawo man o hirsanima o hawtani Allah man shirku ko laati shirku laati mawɗo kadi bo to innayi Allah bo kadi bo fuu majum ɗum laatake ɗum nonde nder none hawtango jawmirawo subhanahu wa ta'ala shirku laatiɗo mapindijo to non nder none hirsugo man ɗo hirsugo masalan ɓi adamajo o hirsan amma haaje mako be hirsugo mako man ɗo na jotta kam o hirsan masalan o naban masalan en mbino buudejo wimo o hendu kazaru ɗon ha mako to yiɗi ha o yamɗita nyaw mako ɗo si o hirsa dabbawa nga nonde muɗum kaza na kanjum o hirsani innama jotta kam kanko man ɗo o mari haaje o yiɗi o mari haaje kusel o hirsi kanko man ɗo ngam kusel kadi to o hirsi ngam ɗo man bo kadi kanjum man bo laatoto ɗum wala aybe kanjum kam ngam ɗum hirsaka dow nufaye mako ha o ɓadoro o dow dewal o hirsiri ɗum walla bo mawningo hunde hirsanade man ɗo dow na yake ɗo o hirsani amma o hirsi ngam haaje mako o mari haaje kusel kanko man ɗo o hirsi ngam haaje mako ha kusel kadi to laatake banni noon de hirsugo mako way bo ngam haaje mako ha kusel o ɗon bo mari dabbaji o nangi dabbawa mako o hirsi ɗo man bo ɗum lattoto ɗum nonde nde wala aybe ha muɗum nonde tatabre o laatoto o hirsan kanko man ɗo amma hirsugo mako man ɗo seyo ngam seyo masalan o te'i kanko man ɗo o waɗan walima mako o nangi dabbawa mako o hirsi kadi ɗo man bo ɗum kirsol laatingol boɗgol ɗum kirsol laatingol dagingol walla jawmirawo kanko man ɗo o bandiɗen o waɗan walima walla bo masalan o waɗan inderi ko nandi e muɗum walla bo o heɓi koɗo kanko man ɗo hirsani koɗo mako ngam seyorago be koɗo mako man ɗo kadi none ɗo kam fu ɗum none kanɗe waɗego ɗum none bo ɗum kirsol ngol wala aybe ha muɗum nonde nayabre nder none kirsol man ɗo o hirsan ngam nufaye mako ha o senda kusel ngel o hirsata man ɗo ha o senda ngel sadaka to kadi to o hirsi masalan oɗon mari jawmirawo fecinanimo oɗon mari dabbaji ɗuɗɗi masalan o hirsa kanko man ɗo ngam yettugo Allah o hirsa bo o hokka lattiɓe bukaɓe ha kusel man ɗo kamɓe bo o hokka ɓe o fecinana ɓe kadi ɗo man bo lattoto nufaye mako be hirsugo man ɗo ɗum anniya mbotka ban anduɗen hokkugo sadaka ɗum none nder none dewal kadi laato kanjum man bo kanko bo o huwi kuugal laatingal kangal walla bo o hirsan hirsugo man ɗo ɗum sana'a mako masalan ban bangaro o hirsan ngam o sora kusel to kadi ɗo kam fu hirsugo dow nufayeji ɗiɗo kanjum man ɗo ɗum marata aybe amma kadi nonde marande aybe laato ɗum hawtango Allah kam ban mbiɗen nonde masalan buudejo wi'amo an man ɗo hirsu dabbawa kaza masalan foti buudejo man huwanamo kuugal kerangal wi'a kuugal mi huwante kuugal kaza a heɓan kaza amma kadi ɗum maran haaje kirsum kam kala nde waɗi masalan asawere fu en kirsan walla to kuugal timmi en kirsan to kadi ɗo man ɗo lattoto nufaye man ɗo ɗum nufaye mo sahaki innama laatoto kadi ɗum nufaye man ɗo ɗum nufaye mo sahaki ngam hirsugo man ɗo jawmirawo tan en mbi henoto ɗum amma ɗo man ɗo hirsi ngam nufaye mo sahaki to kadi ɗo man ɗo laatoto ha majum hawtango jawmirawo subhanahu wa ta'ala to kadi o wi'ata tawhidul uluhiyya man ɗo kanjum man ɗo huwa alladhi khalaqa Allahu al-jinna wal insa li ajlihi
tawhidi wohɗitingo jawmirawo ha dewal ɗo ngam majum jawmirawo tagi ɓiɓɓe adama en be ginnaji fuu ngam ɓe ngara ɓe gohoɗitinamo ɓe ndewamo ɓe gohoɗitinamo bo ha dewal mako man ɗo ha rewgo mako man ɗo ɓe gohoɗitina jawmirawo ha majum. Non jawmirawo o tagi takle ɗo o shar'ani o waɗaniɗe shari'aji a faami nden do ɓe ngendam ɓiɓɓe adama en latata ko ɗum ngendam ɓociɗam ngam kamɓe man ɗo haaje ngam ɗume ɓe tagaɗo ɓe tagama ngam ɓe ndewa jawmirawo subhanahu wa ta'ala kadi ngendam maɓɓe ɓocatako ni sina ɓe nafitoro ɓe ngendam maɓɓe man ɗo sina kamɓe man ɗo to ɓe ɗowtanake jawmirawo ha ko jawmirawo tagi ɓe ha muɗum. Ngam man kadi laati tawhidul uluhiyya man ɗo wohɗitingo jawmirawo ha henago mako dewal man ɗo kanjum latti ƴewnandu annabo en duɓe fuu maɓɓe ɓe ƴewnoto dow muɗum kanjum laati ƴewnandu annabo en ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon ƴewno dow ƴewnandu man ɗo. jawmirawo ɓangiɗo wiyata walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan ani ibudullaha wajtanibu ɗagut kadi min nuli ha kala ummatore fuu annabo en kamin nuri ha kala ummatore fuu nulaɗo ɗume o warata o wi'a yimɓe mako man ɗo o wara o wi'a yimɓe mako man ɗo ndewe jawmirawo tan ndaye rewgo sheyɗan ndaye ɗowtanago sheyɗan rewa sheyɗan to kadi ɗo wonte ƴewnandu annabo en ɓe fuu maɓɓe non jawmirawo ɓangiɗo wi'ata wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun kadi min nulay ko artiman annabijo muhammadu ha nulaɗo ni e nulaɓe ni salinoɓe yeeso maɗa kadi sina min gahay dow nulaɓe man ɗo kanko man ɗo wi'a yimɓe ma ko ndewe jawmirawo tan acce rewgo ko luuti jawmirawo kadi laatake jokkirgol gongol hakkunde annabo en be yimɓe maɓɓe fuu jokkirgol man ɗo ngol laatake ha ƴewnago maɓɓe annabo en man ɗo ha yimɓe ƴewno yimɓe maɓɓe man ɗo ha woɗitingo jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha henago mako rewego yimɓe maɓɓe bo kadi ɗon nder maɓɓe ɓe Allah fondata handita ɗum jaɓa ƴewnandu annabo en man ɗo ɓe ndewa jawmirawo man tan ɗon nder maɓɓe bo luttanɓe salo kamɓe man ɗo ɓe lutta ɓe ɗon kawtana jawmirawo ha dewal ha rewgo ɗum to kadi ɗo man ɗo tawhidul uluhiyya man ɗo kanjum wonte tawhidi mo annabo en nula dow yimɓe muɗum ɓe ƴewnoro yimɓe maɓɓe dow tawhidi man en mbino tawhidu rububiyya kam kanjum kam dole ɓi adama non kanjum kam jaɓan ɗum dole ɓi adama non kanjum kam jaɓan ɗum to amma ha tawhidul uluhiyya wohɗite jawmirawo tan wonte deweteɗo ɗo to kadi ha ɗo man ɗo kanjum waɗata ɓi adamajo kanko man ɗo to jaɓi ƴewnandu annabo en man o tokkake o wohɗitini ha je jawmirawo henago mum rewego o laato kanko man ɗo o ɗowtanake jawmirawo subhanahu wa ta'ala o heɓra be majum aljanna kadi to ɗon man caliɗo dundarni bo kadi kanjum man ɗo o laato be majum kanko man ɗo o hufranake jawmirawo o nastira be majum derɗiraɓe en bolwanan nonde tatabre nder none tawhidi tati en bolwani no nonde arande kayre wonte tawhidu rububiyya woɗitinko jawmirawo ha laamu mako ha henago mako rewego ɓe wohɗitingo mo ha dawrango mako laatano nden en bolwani nonde ɗiɗabre tawhidul uluhiyya kanjum wonte henago jawmirawo wohɗitingo jawmirawo ha henago mako dewal wohɗitingo jawmirawo ha henago mako rewego to en garti ha nonde tatabre jotta kayre wonte tawhidul asma'i was sifat wohɗitingo jawmirawo ha inɗe mako ɗe o indani hoore mako jawmirawo o indani hoore mako inɗe gohoɗitinen mo ha inɗe man non o innani hoore o siforake hoore mako be sifaji kanjum man ɗo jaɓen sifaji mako ɗi o sifori hoore mako ha muɗum man ɗo non o riwani hoore mako sifaji goɗɗi kanji man bo jaɓen ɗi ndiwen ɗi
to kadi ɗo man ɗo nder inɗe jawmirawo subhanahu wa ta'ala ɗe wajibi dow meɗen enen man ɗo jaɓen ɗe nuɗɗinen ɗe e dow yaqinaku dow fakat banniɗo jaɓren ɗe dow banniɗo man ɗo jawmirawo o indi hoore mako alhayyu o indi hoore mako alqayyumu jawmirawo o wi hoore mako kanko man ɗo o siforake hoore mako be laatago mako o geeto o siforake hoore mako be laatago mako o qayyumijo to kadi ha ɗon man ɗo wiyata allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum to kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo o siforake hoore mako o inni hoore mako be laatago mako o geeto to kadi ngendam jawmirawo ha ɗo man ɗo ɗum lattoto ɗum ngendam timmidiɗɗam ɗum lattoto ɗum ngendam timmidiɗɗam ɗam fuɗɗam walana ɗum wala ndaha nde ngendam man ɗam fuɗɗi ɗam kempe bo walana ɗum wala ndaha nde ngendam jawmirawo man ɗo ɗam haɗata to non ngendam nder lattago ngendam jawmirawo man timmidiɗɗam kanko man ɗo fe'antako ngendam man ɗo fe'antako ɗam masalan tampere wonde masalan fe'antako ngendam man ɗo masalan nyaw walla ɗoygol walla ko nandi e muɗum ɗum fu ɗum fe'antako ngendam jawmirawo subhanahu wa ta'ala di ha ɗo man ɗo enen man ɗo nuɗɗinen inde jawmirawo nde indi hoore mako wi'entende alhayyu man to non jawmirawo o indi hoore mako wi'ata alqayyum o indi hoore mako wi nder inde mako laatago mako o qayyum kanjum o daroriɗo zati mako jawmirawo o daroriɗo zati mako mana man o bukaka ha tana mako o tagi takle ɗe fuumaje amma wala ko o bukete ha takle man ɗe fuumaje bal takle man ɗe fuumaje ɗe bukaɗe ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala to kadi ɗo man ɗo jaɓen ɗum inde nder nuɗɗinen inde man banniɗo man ɗo kadi jawmirawo kanko man ɗo o qayyumijo o daroriɗo dow zati mako o bukaka ha takle mako ko ɗumejum innama takle mako kanje lattiɗe fuumaje ɗe bukaɗe ha mako non jawmirawo indi hoore mako o wi arrahman o indi hoore mako arrahim o wi'ata alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim to kadi ha ɗo man ɗo arrahman ɗum inde nde jawmirawo indani hoore muɗum kanko man ɗo o laatake o ɗon mari enɗam kuɓɗam o ɗon mari enɗam kuɓɗam kanjam man ɗo ɗam huɓan kala takdi mako fu o ɗon mari enɗam kuɓɗam ɗam huɓan kala takdi mako fu ha duniya ɗo o jippina toɓo mako toɓa dow lesdi ɗo an julɗo awa ngesama kaɗo bo kefere bo awa ngesa muɗum on fu moɗon gese moɗon puɗa ɓenda wala ko sendirta on to ɗo man ɗo jawmirawo o enɗake yimɓe ha ɗo man ɗo be enɗam mako lattiɗam kuɓɗam o sendidira e an hakkude maɗa lattago maɗa julɗo o herake ma an ɗo ngesa ma rima jur walla ngesa mo ɗowtanaki mo nuɗɗinaymo bo rimata kay o ɗo man ɗo o siforake hoore ma o indi hoore mako be lattago mako o marɗo enɗam mako laatiɗam kuɓɗam ɗam huɓana jotta kam ɗowtaniɗomo be tana ɗowtaniɗomo gedduɗomo be tana gedduɗomo nuɗɗinɗomo be mo nuɗɗinaymo fu nafitorto be enɗam mako laatiɗam kuɓɗam man to non arrahim o ɗon mari bo enɗam mako kanjam man bo ɗam laatoto kanjam man bo ɗum enɗam ɗam o herorto jeyaɓe mako ɗowtaniɓe mo o ɗon mari enɗam mako ɗam o herorto jeyaɓe mako ɗowtaniɓe mo kanjum kadi woni ha duniya ɗo kam yimɓe fu ɗon les enɗam man kuɓɗam man ɗo to kadi woodi nyalde wonande ha nyalde ragarere kadi ha ɗo man bo
o jawmirawo horsito jeyaɓe maako o warjoɓe dow kuuɗe maɓɓe kadi to ha ɗo man ɗo lattiɓe jeyaɓe maako ɗowtaniɓe annabo en nuɗɗini annabo en goo kamɓe man ɗo o nastinaɓe aljanna to lattinoɓe ɓe nuɗɗinayi kañum en bo cali ƴewnandu annabijo man kamɓe man bo o nastinaɓe yiite to kadi jawmirawo indiri hoore maako be inde nde ɗo lattago maako arrahman be lattago maako arrahim kadi enen man ɗo nuɗɗinen inde jawmirawo man subhanahu wa ta'ala. Non jawmirawo o siforake hoore maako be sifaji nder sifaji ɗi jawmirawo sifori hoore muɗum o siforake hoore maako be laatago maako kanko man ɗo o anduɗo ha o wi'ata wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi kadi ɓiɓɓe adama en ɓe pirlitittako ha hunde no nde famɗiri fu ha andal jawmirawo sina ko jawmirawo muuyi andina ɓe ha muɗum gal lawol nulaɓe muɗum sina ko jawmirawo muuyi andina ɓe ha muɗum gal lawol annabo en muɗum to kadi ɗo man ɗo jawmirawo o siforake hoore maako be sifa lattika kanko man ɗo o anduɗo man ɗo. Non jawmirawo o sifake andal jawmirawo kangal man ɗo ɗum an kadi andal jawmirawo ɗum andal kumgal ɗum andal pirlitingal ɗum andal kumgal ɗum andal pirlitingal. to non jawmirawo o siforake hoore maako be lattago maako o nanowo o siforake hoore maako be laatago maako kanko man ɗo o gi'owo jawmirawo o nanowo mobgal sawtuji ko woni ha duniya ɗo pat oɗon nana sawtuji man fotan sawtu ɓi adama sawtu dabba sawtu takle ko woni ha duniya ɗo fu jawmirawo oɗon nana sawtuji man ha wakkatiwel gotel. non mobgal bolwe ko wolwete ha dow duniya ɗo fu jawmirawo oɗon nana bolwe man ɗe fuumaje ha wakkatiwel gotel. non jawmirawo kanko man ɗo o laatake kanko man ɗo o siforake hoore maako be laatago maako o gi'owo jawmirawo o siforake hoore maako be laatago maako kanko man ɗo o gi'owo kanko man ɗo o ɗon yi'a hondorde ɓaleere ha jemmare ñiɓɓunde wo yahande dow hayre lattinde fi sahratin assamma oɗon yi'a hondorde ɓaleere ha jemmare ñiɓɓunde fi sahratin samma ha hayre lattinde kayre man ɗo ɗum hayre lattinde fahare to kadi ɗo man ɗo jawmirawo o gi'o ɗum mana man ɗum sappina en jawmirawo o gi'owo hunde no nde noƴori no nde suuɗori fu ɗo jawmirawo oɗon ɗelliti dow maare kanko man ɗo oɗon yi'a hunde man jawmirawo kadi ni kam tabitinen mo sifaji ɗiɗo o nanowo nanɗe leɓananɗe zati maako o gi'owo bo giɗɗe leɓananɗe zati maako gam jawmirawo ɓangiɗo wi'ata laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir jawmirawo wala yeru maako fu ko ɗumejum laataki ban maako kanko man ɗo o nanowo o gi'owo to kadi nanɗe leɓananɗe zati maako giɗɗe bo leɓananɗe zati maako. ɗon jawmirawo o siforake hoore maako be laatago maako kanko man ɗo o ɓangiɗo o wi'ata sabbi hisma rabbikal ala seednu suɓi ɗin jawma ɓangiɗo to ɗo man bo tabitinin jawmirawo sifa kaw sifori hoore maako be ɓangare man ɗo. non jawmirawo ha ɗo o tabitini hoore maako o siforake hoore maako be kanko man ɗo oɗon ha jiha dow o wi'ata yakhafuna rabbahum min fawqihim nde o wolwani malaika en maako o wi kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗon kula jawmiɓe gonɗo dow maɓɓe to kadi ɗo man ɗo tabitinen sifa man ɗo banno jawmirawo sifori hoore muɗum be sifa man. non jawmirawo woodi sifaji goɗɗi kanji man ɗo o riwaniɗi hoore maako woodi sifaji goɗɗi o riwaniɗi hoore maako kanji man bo jaɓen ɗi ndiwen ɗi banno jawmirawo riwraniɗi hoore muɗum nder ko jawmirawo riwani hoore muɗum walla bo annabojo maako riwani muɗum kanjum man ɗo jaɓen ko riwani hoore maako walla annabijo maako riwani moɗo jaɓen ɗum kanjum man ɗo ɗum diwi ɗum ha maako nder ɗon man jawmirawo wi'ata qul huwallahu ahad wi kanko o umri annabijo maako wi'a heferɓe jawmirawo kanko wonte jawmirawo lattiɗo goto o
o goto o wala kawtiɗɗirawo ha yakeji mako ɗi fuumaji. Allahu samad kanko latti jawmirawo nufeteɗo ha humtugo hajeji ɓiɓɓe adama en. Kala ɓillaɗo fo nufo jawmirawo, ɗaɓɓitira jawmirawo haaje mako, jawmirawo humtanamo haaje mako. Nden jawmirawo ha ɗo o wi'ata lam yalit, kanko man ɗo o dañay. Jawmirawo o dañay walam yulat, o dañdaka. To kadi ha ɗo man ɗo woni dow meɗen enen man ɗo ndiwanen jawmirawo ɓiɗɗo, ndiwanen jawmirawo derɗirawo, walla ndiwanen jawmirawo laatago mako o woodi debbo. Ɗiɗo fu ndiwanen ɗi jawmirawo sifaji man ɗi fuumaji. Kadi walam yakul lahu kufuwan ahadun, kadi jawmirawo o wala yeru fu goto fu ha takle mako laataki yeru mako. To kadi ɗi man ɗo sifaji man deydey ko jawmirawo riwani hoore mum ɗo, jaɓen ɗi kanji man bo ndiwanen ɗi jawmirawo subhanahu wa ta'ala. En bolwanan ha darsere meɗen nde ko laati al ibada, kanjum ko laati dewal. En mbi annabo en ɓe fuu maɓɓe ɓe nulama dow ummatoje maɓɓe ngam ummatoje man ɗe ndewa jawmirawo kañum man tan. To kadi ɗume wonte dewal man ɗo? O wi'ata dewal man ɗo kanjum laati konguɗi be kuuɗe ɗe jawmirawo umri en huugo ɗum ngam maako. Kanjum laati ko wonte dewal man, kanjum laati konguɗi be kuuɗe ɗi jawmirawo umri en walla ɗi kuuɗe ɗe Allah umri en, walla konguɗi ɗi Allah umri en, kanji man ɗo mbi'en kuwen kuuɗe man walla mbi'en konguɗi man ngam sabida jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi kanjum man ɗo o wi'ata ɗum inde laatinde moɓde. Ibada man ɗo o wi'ata fahiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yardahu min al aqwali wal a'mali az-zahirati wal baɗina. Kadi ɗum inde, to a nani ɓe mbima dewal ɗo ɗum inde moɓde kala konguɗe laati, kala ko jawmirawo yiɗi ɗum yerdoto ɗum, kala kuugal ɗum inde moɓde, kala kuugal ngal Allah yiɗi ɗum, ngal Allah yerdoto ɗum, ka laati ɗum ha konguɗi hunde man dewal man a wiran ngal be kongol maɗa, o walla ɗum laati ɗum kuugal ngal kuwata ɗum, masalan kongol ban a wi'an subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, walla kuuɗe ɗe laatiɗa an man ɗo a huwan ɗum, masalan ban julde, masalan ban julde walla suumaye walla hijju. To kadi ɗo fu ɗum kuuɗe ɗe Allah yiɗi ɗum, ɗe Allah yerdoto ɗum kuuɗe bo laatiɗe banguɗe, non wal baɗina, non kuuɗe laatiɗe cuuɗiɗe, kuuɗe ɗe ɓernde, masalan ban hulgo yangada Allah be tammorago bo be tammago bo hinnaye Allah. To kadi ɗo man ɗo ɗum kuuɗe laatiɗe cuuɗiɗe ɗe Allah yiɗi ɗum, ɗe Allah yerdoto ɗum. To kadi kanjum man ɗo ɗum wi'e ɗum dewal. O wi'ata dewal man ɗo wa hiya allati khalaqa Allahu ta'ala al khalqa min ajliha. Dewal man kangal jawmirawo tagi takle ginnaji be ɓiɓɓe adama en ngam saboda dewal man ɗo, ngam ɓe ngara ɓe ndewamo be ɗowtanago annabo en maako deydey no ɓe umriri ɓe ndewra jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Jawmirawo ɓangiɗo wi'ata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kadi mi umray ginnaji, mi umray ɓiɓɓe adama en sina kamɓe man ɗo ngam ɓe ngara ha duniya ɗo ɓe ndewayam, ɓe ngoɗitinayam ha henago am rewego. Non jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kadi ya onon yimɓe ndewe jawmirawo on, tak jawmirawo moɗon takɗo on be ɓen artuɓe on, jawmirawo mon takɗo on be ɓen artuɓe on. To kadi ɓadima onon man ɗo to on ndewi jawmirawo man ɗo deydey no dewal man ngal henori, no o henori rewego, kadi ɓadima on kisruma be majum yangada jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi dewe man ɗo ɗe ɗon mari none laatiɗe feere feereje jur. Nder ɗon man ɗo, nder none dewe man ɗo al istigasa, wato yiditorago, kanjum laati ɗaɓɓitirgo yidego ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Jawmirawo man ɗo ɓi adamajo o saɗirma heɓamo
ha wakkatiwel catngel kadi kanko man ɗo o ɗaɓɓita jawmirawo hisnamo wurtinamo ha saɗirmawol keɓgol mo man ɗo. ha ɗon man ɗo kadi jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata oɗon wolwana annabijo mako Muhammad sallallahu alayhi wa sallama be sahabo en muɗum o wi'ata istastagisuna rabbakum fastajaba lakum, kadi ciftore wakkati onon man ɗo ɓilla heɓi on, saɗirma heɓi on, giditoriɗon jawmirawo moɗon, jawmirawo man o jabani on, o wurtini on ha ɓilla ka giditoriɗon mo ha muɗum o hisna on. ha ɗon man ɗo kanjum man wonte latake no ha nyande konu badar annabijo o wurtake be sahabo en mako limgal pamaral ko ɓurata deydey ko waɗata ɓurata sahabo en 300 be gelle 300 ko 13 to non o laari nde ɓe ngari ha konu badar ha ɓe potta be heferɓe o tawi limgal heferɓe ɗurgal jamum, o tawi limgal heferɓe ɓe ɓuran ujunere, kamɓe julɓe bo ɓe ɓuray 300 be gelɗe. to kadi ha ɗo man ɗo annabijo tawi limgal man ɗo ngal daari jamum. ha ɗon man ɗo kadi o huciti dow jawmirawo, o tori jawmirawo walla mo be sahabo en maako. kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo jabanimo, yidimo ha giditol ngol o yiditori ɗum, jaabimo, hokkimo nasaraku dow heferɓe laatiɓe limgal muɗum ɗuɗgal man ɗo. to kadi yiditorago man ɗo moyi mari ɗum, moyi henoto ɗum, kanjum man ɗo jawmirawo tan mari ɗum, jawmirawo tan henoto ɗum. ha ɗo man ɗo kadi ɓi adamajo to fe'anake mo ɓilla, kanko man ɗo moyi o yiditorto, moyi o doggitorto, hisnamo wurtinamo ha ɓilla mako man ɗo, kanko man ɗo woni dow mako o doggitira jawmirawo, o yiditiro jawmirawo, jawmirawo hisnanmo wurtinanmo ha ɓilla ka o yiditori ɗum, ka o doggitiri ɗum ha muɗum. to kadi ha ɗo man ɗo kadi aya man ka sappinan en dagata ko ɓi adamajo o yiditoro be ko luti jawmirawo subhanahu wa ta'ala. dagata ko masalan ɓi adamajo o wona nder ɓilla nden o yiditoro masalan be mala'ikajo nder mala'ika en jawmirawo, walla o yiditoro be annabojo nder annabo en ɓe jawmirawo nuli, ɗum fu kanjum man ɗo ɗum dagatako, ɗum hanayi waɗego, ɗum dagatako wadgo ɗum. walla bo o yiditoro nder kadi en mbi mala'ika en dagatako ɓi adamajo o yiditoro be mala'ika en, mala'ikajo nder mala'ika en, dagatako bo o yiditoro be annabojo nder annabo en. kadi ɗo man ɗo annabo en bo laatake kamɓe ɓurata teddugo. to kadi ɓe ɗo man fu be darjaji ɗi annabo en mari ɗo fu, ban enen jotta mbi'en ban annabijo meɗen dagata ko goɗɗo o wona nder ɓilla nden o wi'a o yiditorake annabijo wurtinamo ha ɓilla man, kanjum man ɗo ɗum dagatako. non ɗum dagaki ha annabijo, kadi ko luuti annabijo kam nder takle kam kadi min baabi awla ta ɗum ta heno ɗum. masalan ɗo man ɗo ɓi adamajo o yiditortako masalan be mo o yi'ata ɗum walojo walla sheyhujo, kadi ɗo man ɗo dagatako ɓi adamajo o wona nder ɓilla, o yiɗi ɓillitego ha ɓilla man, o yiɗi huncanego ɓilla mako man ɗo, nden o ƴewno inde sheyhujo nder sheyhu en, kadi kañum man ɗo yidomo wurtinamo ha ɓilla man, kadi kanjum man ɗo ɗum waɗatake, bal wadgo ɗum wonan ɗum hawtango jawmirawo subhanahu wa ta'ala. jawmirawo o wi kala kuuɗe kala zunubaji fu o yafanto ɗum, o yafoto jeyaɓe mako ha muɗum sina hawtanego, kadi hawtanego man ɗo ɗum kuugal geddal ɓurdal ngal mawnugo, jawmirawo yafatako ngal ngam hallugo magal. to kadi ɗo man ɗo yiditorago man ɗo ɗum hunde ɗum dewal ngal jawmirawo subhanahu wa ta'ala hertori ɗum. to kadi dewal man ɗo ngal latorto kangal man ɗo be ɓernde ngal laatoto ɓi adamajo o rewran Allah be ɓernde mako be nufaye mako mo nder ɓernde mako. nder ɗon man ɗo ban masalan hulgo yangada Allah, ɓi adamajo o hula yangada Allah, o acca yeddugo Allah, o tammo o hinnaye Allah bo o rewa Allah ngam jawmirawo hinnomo be hinnaye muɗum. to kadi hulgo Allah
hulgo yangada Allah be tammago hinne Allah ɗo ɗum dewal gonal ngal nder ɓernde to kanjum man ɗo to ɗum ɗon ha ɓi adamajo kadi kanko man ɗo o wonan oɗon rewri Allah be majum. non dewal man ɗo ngal latorto ɓi adamajo o rewran jawmirawo be ɗemgal mako ban masalan o wi'a subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim to ɗo man ɗo o subhidini jawmirawo be ɗemgal mako laato ɗum dewal ngal o rewri jawmirawo be ɗemgal mako. non dewal man ɗo ngal laatoto kangal man ɗo be terɗe ban julde masalan goɗɗo o ɓamtan juuɗe mako o habbira o nangan ruku'a o nangan sujuda o jototo o ummoto to kadi ɗo man ɗo to o huwi banni ɗo man ɗo o rewri jawmirawo be terɗe mako to kadi ɗo man ɗo ɗum dewe ɗe fuumaje bo jawmirawo hertortoɗe ɗum dewe en mbi goɗɗo yiditortako be ko luuti jawmirawo non goɗɗo o sujidanta ko luuti jawmirawo o ruk'anta ko luuti jawmirawo kanjum man ɗo ɗum dewe ɗe jawmirawo subhanahu wa ta'ala hertorto ɗum kadi goɗɗo to o waɗani ɗum ko luuti jawmirawo o sottini dewal man ha kenotoɗo ngal o hokki ngal mo henatako ngal kadi laato be majum kanko man ɗo o hawtani jawmirawo subhanahu wa ta'ala. to kadi dewal man ɗo ngal ɗon mari sharɗiji ɗiɗi ha ngal laato kala ɓe kuugal dewal ngal ɓi adamajo o yiɗi o huwa ɗum laato ɗum de o rewran Allah be magal ngal ɗon mari sharɗiji ɗiɗi ha jawmirawo jaɓanamo dewal mako man ɗo ha ɗon manni sarɗi won aranol manni dewal man ngal laato ngam Allah nufaye mako laato be kuugal man ɗo ngam Allah o huwi ngal o nufaki ha yimɓe marramo kuugal man walla ha yimɓe bolwa ha mbi'a o nuforaki be kuugal mako man ngam majum kadi laato nufaye mako be dewal mako man ɗo ngam Allah nde jawmirawo ɓangi ɗo wi wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin kadi ɓiɓɓe adama en ɓe umrakani kamɓe man ɗo sina ngam ɓe ndewa jawmirawo ɓe ɗon laɓɓinanimo ɗoware ɓe ɗon laɓɓinanimo anniya ha nufago mako be dewal man ɗo. non sarɗiwol ɗiɗaɓol dewal man ɗo ngal laato ngal ɗon tokki sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam ngal laato toni o fondama be ikhlas laɓɓingo anniya mako ha ngam Allah nden ngal laato bo kadi ngal ɗon tokki sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam ngam jawmirawo ɓangiɗo wi wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu kadi ko annabijo ko waddani on annabijo waddani on umri on koce ɗum kuwe ko annabijo haɗi on bo kaate ha majum ta kuwe ɗum to ni kam dewal ha ngal jaɓe ngal ɗon mari haji sarɗiji ɗiɗi to ngal hattake gotol nder sarɗiji ɗiɗi ɗo laato kangal man ɗo ɗum dewal bonningal ngal jaɓatake ngal mara ikhlas ngam Allah o huwi ngal nden ngal wona ngal ɗon tokki sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama to ngal mari ikhlas o huwi ngam ngal Allah amma ngal luuti sunna annabijo umraygal huraygal non kadi dewal man ɗo ngal lorte dow jawmigal ngal jaɓatake ngal tokkake sunna annabijo umri o huringal banno annabijo umri amma o nuforake be majum tana Allah ɗo bo kadi nufago mako tana Allah ɗo wonnanamo dewal mako man ɗo laato kangal man ɗo ngal jaɓatake kadi ɓi adamajo elana ha dewal muɗum o hebbina sarɗiji ɗiɗi ɗo o nuforo ngal Allah o laara bo kadi ngal laato ngal ɗon tokki sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam. bolwanan ha darsere meɗen ndeɗo ko laati hawtango Allah kadi ngam hawtango Allah ɗum geddal mapindiwal nder gedde ɓurduɗe mawnugo ɗe jawmirawo yafatako ɗe yafangal ɗum geddal mapindiwal ɓurdal ngal mawnugo kangal wonte geddal gotal ngal jawmirawo yafatako ɗum sina to jawmigal tuubi amma fannu kanko man ɗo to o mayidi be geddal man kanjum laati hawtango Allah kadi kanko man ɗo geddal man ɗo ngal waɗanmo o duumo ha yiite allahumma silto o fondama kanko man ɗo o tuubi ha hawtango Allah man ɗo yeeso maygo maako to kadi ko waɗi bolwanten hawtango Allah ngam banno hani ɓi adamajo
o anda ko laati boɗɗum, o anda no o rewrata Allah tan, ta o hawtana ɗum kuugal bongal, kanjum man ɗo ɗaɓɓita ɗum dow ɓi adamajo. Kanko man ɗo o ɗaɓɓita o anda no o rewrata Allah tan, ta o hawtana Allah. to kadi ɗo man ɗo ɗum laawol ngol o hebrata be muɗum hayru. To kadi ɗo woni dow ɓi adamajo kadi bo ban o ɗaɓɓitirta andugo boɗɗum ngam o heɓa enɗam jawmirawo be kuuɗe maako boɗɗe man ɗo woni dow maako o ɗaɓɓita o anda ko laati kalluɗum, kanjum bo ngam o dayito ɗum, ngam o waña ɗum, o hisa be majum yangada jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi goto nder sahabu en annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata Huzaifa radiyallahu anhu o wi'ata kanko man ɗo yimɓe fu sahabu en fu ɓe laatake ɓe ɗon ƴama annabijo sallallahu alayhi wa sallama ko laati khayru, annabijo jaaboɓe. To kadi min ɗo mi lattake mi ɗon ƴama annabijo ko laati kalluɗum, ngam ha mi hisa kalluɗum man, ngam hulgo min man ɗo ta mi ukko nder kalluɗum man. To kadi shirku hawtango Allah ɗum geddal ɓurdal ngal mawnugo, ɗum geddal jawmirawo o wi gedde fu o yaafoto ɗum, sina geddal gotal man ɗo kangal laati hawtango mo, kangal man kam o yaafatako ngal to jawmigal maydi be magal, kangal man ɗo ngal waɗanmo o duumo nder yiite. To kadi woni dow meɗen enen man bo bolwanen ko laati hawtango Allah man ɗo, ngam anden ɗum, ngam gañen ɗum, ngam daytoɗen ɗum, kisren be majum yangada jawmirawo subhanahu wa ta'ala. To kadi ko wonte shirku man ɗo o wi kanjum wonte fotnugo tana Allah be Allah. Allah o tagi ɓiɓɓe adama en be ginnaji ngam ɓe ndewamo, to reweego ɗo jawmirawo kanko tan wonte keniɗo reweego, kanko tan jawmirawo tan wonte keniɗo reweego. To kadi ɓi adama o wari ha duniya ɗo, kanko man ɗo o hooci kuugal ngal Allah hertori nder kerarweji muɗum, kanjum wonte dewal. O wi kanko man ɗo o rewi ko luuti jawmirawo subhanahu wa ta'ala, o rewi ɓi adamajo ban maako, walla bo o rewi sheyɗanuji goɗɗi ko nandi e muɗum. Kadi ɗo man ɗo ɗum toñange lattiɗo mapindijo. Allah o tagima an ɓi adama, o jippinima, o waddima ha dow duniya ɗo ngam ndewamo, ngu hoɗitinamo. To kadi an man ɗo a wari Allah hokkima darja ndewa ɗum kañum takɗoma, nden an man ɗo a wari a jippini hoore maɗa, a usti hoore maɗa, a acci rewugo Allah go, a yahi a rewi tagaɗo tagdi ban maɗa, ndi Allah tagi ban maɗa, a yahi a rewi ɗum. To la shakka kanjum man ɗo ɗum toñange laatiɗo mapindijo. To shirku man ɗo kanjum man ɗo fotnugo tana Allah ha takle muɗum be Allah takɗo takle man. To la shakka kanjum man ɗo ɗum toñange laatiɗo mapindijo. To kadi kanjum man ɗo hawtango Allah man ɗo ɗum geddal, ɗum zunuba laatika mapindi ha, kanka man ɗo ka sottinan goɗɗo on kawtanɗo Allah ɗo, kadi kuugal man zunuba man ɗo ka sottinan mo ha laatago mako kanko man ɗo o julɗo, ka sottinamo ha darja man ɗo, ka horamo, ka wurtinamo ha ka laatinamo kanko man ɗo o tana julɗo. To kadi jawmirawo ɓangiɗo wi'ata inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kadi jawmirawo gedde ɗuɗɗe kanje man ɗo ɗe gaɗan ɓi adamajo o henoro be maje yiite, nder ɗon man ban masalan ban ñoore. To ban shirku ɗum geddal ɓurdal ngal mawnugo, jawmirawo o wi o yafatako ngal kangal kam silto jawmigal man ɗo o tuubi ha geddal man yeeso o maaya. Amma to o maydi be magal kanjum wonte mana kanko man ɗo o duumoto ha yiite, jawmirawo yafatako mo ha magal. To ɗon gedde goɗɗe kanje bo ɗe gaɗan ɓi adamajo henoro yiite be maje, gedde mawɗe ɗe gaɗan ɓi adama henoro yiite be maje. To o huwiɗe kanko man ɗo o laatoto o henake nastugo yiite. Nder ɗon man ɗo kocen misalu mbi'en ban ñoore. ñoore ɗo ɗum geddal laatingal mangal, ɓi adamajo to o ño'i o henoto nastugo yiite be ñoore maako man ɗo. To amma ha ɗo ñoore man ɗo foti
wodi sababuji goɗɗi gaɗata ɓi adamajo kanko man ɗo o latto o nyo'i man ko wonte asli kam o henake kanko man ɗo nasta yite be geddal mako latingal nyoore man ɗo. Amma foti jotta kam kanko man ɗo ɓi adamajo nyoɗo man ɗo nyande darngal jawmirawo tawa o ɗon mari kuuɗe boɗɗe ɗuɗɗe, hoca nder kuuɗe mako boɗɗe man ɗo hokkita mo o nyo'ono, hokkita nyo'aɗo. To foti o luttira kuuɗe boɗɗe man ɗo deidei ko salintamo o nasta aljanna. To ɗo man ɗo to jawmirawo hoci nder boɗɗe mako yoɓi nyo'aɓe ɓe o nyo'i o luttiri deidei ko o nastirta aljanna man ɗo, kadi ɗo man ɗo jawmirawo o acceteɗo kanko man ɗo o nasta aljanna. La shakka ɗum geddal mangal ɗum zunuba mapindiha, amma ka hocama ha boɗɗe mako hokkitama yimɓe nyo'aɓe. To ɗo man ɗo kanjum man ɗo to ni o luttiri boɗɗe deidei ko o nastirta aljanna ɗum waɗan jawmirawo yaafomo o nasta aljanna. Walla bo foti jotta kam o nyo'i man ɗo o nyo'i hocama nder kuuɗe mako boɗɗe man o luttiri deidei ko he'ata nastingo mo aljanna, o luttiri deidei ko he'ata nastingo mo aljanna. To kadi haɗo o wonan kanko man ɗo les muyo jawmirawo, foti jawmirawo acca kanko man ɗo o nastine yite man ɗo o yangite deidei zunubaji mako luttuɗi fodde nde Allah muyi o yangite ha yite ɓawo ɗon o wurtine o nasta aljanna. Walla bo foti jawmirawo be enɗam muɗum kañum man ɗo yaafomo, jotta kam kuuɗe mako man kam njoɓay nyo'aɓe, jotta kam o henake o nasta yite, foti jawmirawo ɓangiɗo be enɗam muɗum kañum man ɗo geddal mako man ɗo ngal ɗon les muyo Allah, foti jawmirawo be enɗam mum yaafomo o nasta aljanna. To ɗo ɗum geddal mangal nastinal ngal ɓi adamajo yite, amma kadi o laatoto be geddal man ɗo ɗon les muyo Allah, to jawmirawo muyi yangitamo be geddal mako man, to muyi bo yaafomo be geddal mako man. To banni gedde luttuɗe, banni wi'ete ha gedde luttuɗe. Amma geddal shirku kangal kam to ha ɓi adamajo waɗa risku kanko man ɗo o tuuba o laatake o ɗon hawtana Allah, o tuuba yeeso o maaya. Amma fannu kanko man ɗo to o maayi o ɗon hawtana Allah, ma'ana man kanko man ɗo o duumoto ha yite, ngam jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Kadi o ya'afatako goɗɗo kawtanɗomo, amma kawtanɗomo shirku laatiɗo mawɗo, kawtanɗomo shirku laatiɗo mawɗo, kanko man ɗo jawmirawo ya'afatako mo, amma o ya'afoto gedde ga en shirku mawɗo man ɗo ha mo o muyi ya'afago ɗum, walla bo o yangida ɗum deidei fodde gedde muɗum man ɗo ɓawo ɗon wurto o wurtina ɗum ha nder yangada muɗum man o nastina ɗum aljanna. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo hawtango Allah, ngam man hani kadi anden ɗume wonte hawtango Allah, ngam daytoɗen ɗum, ngam kisren be majum yangada Allah, kisen dumago be hawtango Allah man ɗo ha yangada jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Non jeyaɗo Allah salihijo bi'eteɗo Lukman, kanko man ɗo o wi ɓiyiko o ɗon wa'azina ɓiyiko o wi'ata ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kadi ya ɓiyam an man ɗo nder ko o wasoto ɓiyiko man ɗo o wi ɓiyiko man ɗo ta hawtan Allah, ngam hawtango Allah ɗo kanjum man ɗo ɗum toñange laatiɗo mapinnijo. Kadi wala ko ɓurata mawnugo toñange ni dininta hawtango jawmirawo subhanahu wa ta'ala, fodnugo jawmirawo takɗo ɓi adama be ɓi adamajo tagaɗo, walla be hunde wonde tagade nde ɓi adamajo rewata ɗum. Non shirku man hawtango Allah man ɗo nder kalluɗum ha kugal shirku man ɗo, kangal shirku laatiɗo mawɗo, kangal man ɗo geddal man ɗo ngal yibbinan kala kuuɗe ɓi adamajo boɗɗe. Hawtango Allah, goɗɗo to o hawtani Allah mana man o wonni kala kuuɗe mako lattiɗe boɗɗe deidei ko sali fuu, kuuɗe mako boɗɗe caaliɗe fuu kanko man ɗo o wonniɗe. ɗon man jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata innahu man yushrik billah, jawmirawo ɓangiɗo wi'ata
walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbadanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Jawmirawo ɗon wolwana annabijo mako Muhammad sallallahu alayhi wa sallama o wi wondo ko an annabijo na ɓurɓe ha ɓiɓɓe adama en kam annabo en kamɓe latti ɓurduɓe ha ɗon man jawmirawo o wi'ata annabijo an man ɗo wahyama dow maɗa, non wahyama bo dow annabo en artuɓe ma ko saali. ɗume jawmirawo wahyi dow maɓɓe? Jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama non o biɗo ɗum annabo en artuɓe annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama la in ashrakta la yahbadanna amaluk. Toni a hawtani jawmirawo be darja be suɓego mo Allah subma waɗma a nulaɗo muɗum ɗo, toni wondo en koddiro an man ɗo a hawtani Allah, kadi kala kuuɗe maɗa fu ɗe latoto ɗum kuuɗe bonniɗe, wala takunanna min al khasirin. Nden an man ɗo a latoto nder yimɓe rusɓiɓe de dumotoɓe ha yiite. ɗo kam ɗum annabo en maako o wolwani, ɗo kam ɗum annabo en maako o wi banniɗo. To kadi noyyake ma an ɓi adamajo mo yottaki ko hoore feɗego ha darja annabo en, to kadi an kam min baabi awla kadi toni a hawtani jawmirawo man ɗo kuuɗe maɗa ɗe bonno latoɗa an man ɗo a nder dumotoɓe nder yiite. To kadi ɗo man ɗo aya man ɗo ka sappini en hallugo shirku laatiɗo mawɗo, kanjum man ɗo latti fotnugo tana jawmirawo be takdi fotnugo takdi jawmirawo be jawmirawo ha ko latti deweɗe jawmirawo herori ɗum. Non jawmirawo ɓangiɗo wi'ata kawtanowo Allah man ɗo, kanko man ɗo to o maayi o tuubayi o maayi o ɗon hawtana Allah, kadi kanko man ɗo o harmi dow maako aljanna o duumoto nder yiite. Jawmirawo ɓangiɗo wi'ata innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu nnaru wa ma lizzalimina min ansar. Kadi ko moye hawtani Allah, kanko man ɗo harmi dow ma harmanimo aljanna. Ko moye hawtani Allah o maayi kanko man ɗo dow ɗon hawtani jawmirawo o tuubay, kadi harmi dow maako nastugo aljanna, non dow moɓorde maako yiite wonte wartirde maako, kanko man ɗo o duumoto nder yiite man, wala ballowo mo wurtina mo ha yiite man. To kadi ayaje ɗeɗo ɗe fuumaje ɗe cappini en hallugo shirku, ɗe cappini en hallugo hawtango jawmirawo subhanahu wa ta'ala, ɗe cappini en hallugo hawtango jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.